ما كنت نجي جمعة أروم يقول إن لا الله الله بشرا إن شاء الله كون أبي بشرا لا كون دول أنت ani mi halni no halama pour inshallah yetta programme pour do orga ay bali no ko boy non wet boy halante halama kay babdam kay oɗo fuɗiyam no wet ba makko min jiɓi hande goni moytade asantadi ndeysaan gon heɓe nde o yeehi ko yeesam oɗo tan tawɗa ko mbaɗa wawi ɗum ha on ko kaɗannaɓe hande o leñaki kono so Allah waɗi ɗum nellaɗi inchallah ni kam ñaagi duwa o nellaɗo min jiɓe inchallah kala ko ɓuri moƴƴude ko Allah yo Allah waɗan ɗum amin ya rabbal wonde noon juutde balɗe ko moƴƴude basan amin ya rabbal ɓe humpiti ɗon mangu amin amin humpitoro ɗum no moƴƴi amin ya rabbal alamin barkeɓe seeɗa amin ko heddi ko kam na juuɗaɓe na juuɗe ceerno gon ceerno juuɗe jaɓaɓe inchallah kanko wi gon halama sabu haala kadi Allah halima sabu no tamu neddo moƴƴo nde saa kadi ne haala ko hecci o saa gonga wallahi ɗum ko woni wirnide woɗɗude ha sowona joom hakke mbiya ɗum no mawɗum ni ƴeewa miija ɗum gonga aɗa haala aɗa ko wayno monni so jewri cinte Madina ko nafoore yonta hande o ko nafoore rendo ngo onon woni tawa hanki tawa hande kala ko jewtoɗon julɓe ko fata ceerno ko ganduɗon hen ko fata dental ngal gurde ceerno sinji batuji ceerno waɗanno kawisaji ceerno onon gandi kaldifton ha nafa yonta hande o ɓe ganda ceerno ɓe ko ɗum woni komin garda he bon min jiiɗa yon kal julɓe naftoro ko ɗum de bab Demba hawde joni joni ko haalete yo ko ene wirni haqqillaji amen